Bismillah, eɗen jannga Hidayatur Rawi, ɗerewol 40. Ey. Wa misluha adawatun ulhiqat amalan biha ka asbaha zul amwali fil hulali. Wa misluha adawatun ulhiqat amalan biha ka asbaha zul amwali fil hulali. Wa misluha, o wi ene wayno kana ni adawatun karfeje, ulhiqat ɗe ƴellitama biha e kana o amalan to bangge gollal. Ka asbaha ko wayno wattini, zul amwali joom jawɗele o, fil hulali omo e cinkale, joom jawɗele en sinki ene yooɗi. Wa misluha ene wayno makko ni adawatun karfeje, ulhiqat ƴellitama biha e makko, amalan to bangge gollal. Ka asbaha ko wayno wattini zul amwali joom jawɗele o, fil hulali omo e cinkale. Asbaha gollata ko hono ko kana gollata ko, dañata ko ismu e khabaru. Asbaha zul amwali wona ismu makko, fil hulali wona khabaru makko. Eyi. Wa bata adha wa zalla al abdu mubtasiman wa sara laysa kiramun nasi kas-sufali. Wa bata zalla, wa bata adha wa zalla al abdu mubtasiman wa sara laysa kiramun nasi kas-sufali. Wa bata ko noon way, adha ko noon way, zalla al abdu mubtasiman. Al abdu o wona ismu zalla o, mubtasiman wona khabaru makko. Wa laysa kiramun nasi, laysa ne ko noon way, kiramun nasi wona inde makko, kas-sufali wayno wona khabaru makko. Jaru e majrur o wona khabaru makko. Eyi. Wa sara laysa, wa sara laysa kiramun nasi kas-sufali. Eyi. Wa arba'un misluha wan nafyu yalzamuha aw shibhuhu kal fata fi ddari lam yazali. Wa arba'un misluha wan nafyu yalzamuha aw shibhuhu kal fata fi ddari lam yazali. Wa arba'un, nayi ene ngoodi, misluha ene mbayno maɓɓe ni. Kono noon ɗin ɗon nayi, wan nafyu, nafyu yalzamuha ene waɗɗi e majji, maɗi ngonda e nafyu. Kal fata fi ddari aw shibhuhu ma walla shibhu nafi. Kal fata ko wayno sagata o, fi ddari omo e nder galle, lam yazali o seerani. Al fata fi ddari lam yazali. Lam yazali al fata fi ddari. Zala e bariha e fatiya e infakka, ɓeɗo ngoni nayo ɓe. Ɓeɗo nayo ene golla amalu kana, kono noon ma nafyu adoɓe ma walla shibhu nafi adoɓe, en kaali ɗum ajurrumiya. Eyi. Wa laysa yabrahu aw yanfakku mujtahidan, tallahi tafta'u min zikrahu fi shughuli. Wa laysa yabra'u aw yanfakku mujtahidan, tallahi tafta'u min zikrahu fi shughuli. Wa laysa yabrahu, laysa yabrahu mujtahidan, laysa yanfakku mujtahidan. Tallahi tafta'u, ay la tafta'u, min zikrahu, e siftorgol makko, fi shughlin, aɗa e sogollaji. Aha. Jokku. Zakara rahimahullahu. Zakara o jangtima. Rahimahullahu. Rahimahullahu ta'ala, yalla yurmo mo yaafoomo. Fi hadhihi al-abyat, e ɗiɗo baytuji. Al arba'ati, baytuji nayi. Baqiyata ko heddi. Ma ya'malu ko ene golla. Amala kana, gollal kana. Wa majmu'uha, dennengal muɗum. 13 fi'lan, ko fiiluji 13. Wa kulluha, ɗi fof. Af'alun, ko fiiluji. Nasikhatun, ɗi fof ko ɗi nasikhu. Naqisatun, ɗi fof ko ɗi naqisu. Wa hiya ala salasati aqsamin, ɗi pecci noon ko pecce tati. Al awwal, feccere arwanire nde. Kana ko kana. Wa zalla e zalla. Wa bata e bata. Wa sara e sara. Wa adha e adha. Wa asbaha e asbaha. Wa amsa e amsa. Wa hazihi sab'atu, ɗiɗo jeeɗiɗi. Kulluha, ɗi fof. Ɗi fof ɗi tindinta, dallatun ala zamani, ɗi tindinta ko zamanu. Wala Allah ene wawi. Wala Allah ke ene wawi an. Tulahizu, aɗa teski. Zalika, ɗum ɗon. Fi masadiriha, e masdaruji ɗi, to ɗi ceeka ɗo. Fa asbaha, asbaha o. Ma'khuzun, itta. Min as-sabahi, koye subaka. Amsa o ma'khuzun, itta. Min al-masa'i, koye sukkikiɗe. Wa adha, ma adha o itta. Ma'khuzun, itta. Min ad-duha, koye duha. Ila ha yettoyi to haaɗi. Sani, ɗiɗaɓel ngel. Wa laysa, laysa. Wa fatiya e fatiya. Wa bari'a e bari'a. E infakka. Wa zala e zala. Wa hadhihi al-khamsa, ɗiɗo joyi. Ɗiɗo tindinta ko nafyu, dallatun ala nafyi, ɗi tindinta ko nafyu riwugol. Assalisu, batto o tati o. Dama ko dama. Wa huwa dallun, dama o tindinta. Alal istimrari, ko duumaade. Summa inna hadhihi al adawati, ɗeɗo karfeeje. Ala salasati aqsamin, ɗi pecci ko pecce tati. Al awwalu, feccere arwaniire nde. Ma ya'malu, ko ene golla, hadha al amal, ngal ɗo gollal. Bila sharɗin, taw sharɗi ala. Wa hiya sab'atul ula, jeeɗiɗi gadiiɗi ɗi, kana e ko adfa e mum ko. Wa ma'aha, ene wonde e majji. Laysa, yanta e majji. Assani, ɗiɗaɓel ngel. Ma ya'malu hadha al amala, kono golla ngal ɗo gollal. Bi sharɗi, e sharɗi. An yasbiqa, hunde adoto ɗum. An yusbaqa, nde adorte, bi nafiyin, nafiyu. Aw shibhu ma, walla shibhu nafi. Wal muradu, muya bi shibhi nafi, ko nande nafiyu. Huna ɗo yete. Al istifhamu, ko istifhamu. Wan nafiyu, e nafiyu. Assalisu, battowel tati ngel. Ma ya'malu hadha al amala, kono golla ɗe ɗo golle. Bi sharɗi, e sharɗi. An yusbaqa, nde adorte. Bi mal masdariya, mal masdariya. Az-zarfiya, zarfiya. Wa summiyat, ma o innirama masdariya, zarfiya. O innirama ɗum ɗon. Li annaha, asibi kanko. To awwalu, omo tawlire. Bil masdari, masdaru. Wa zarfi, e zarf. Fa qawluka, konngol maɗa. Iqra, janngu. Ma dumta. Ɗon to aɗa heddi. Nashidan, aɗa softi. Ay muddata dawamika, muddogol heddogol maɗa. Nashidan, aɗa softi. Wa'lam, andu. Anna hadhihi al adawati, ɗe ɗo karfeeje. Bi itibari, sen teskima. At tasarrufi, firlitade. Wa adamihi, e wasde firlitade. Tanqasimu, ɗi pecci, ila salasati aqsamin, ko pecce tati. Aidan kadi. Al awwal, feccere arwanire nde. Ma yatasarrafu, ko ene firlito. Tasarrufan, firlitogol. Mutlaqan, bellitangol. Wa hiya sab'atul ula, madine ara e mun, mudari'un ara e mun, amrun ara e mun. Fa ta'malu, eɗe golla. Hala kawnihi laadi madiyan, so ɗe ngoni madiya ɗe golla. Nahwu, ko wayno. Bata Zaidun, Zaidu waali. Qari'an, omo janga. Wa mudari'an, so ɗe ngoni mudari, waɗe golla. Yabitu Zaidun, Zaidu ene waala. Qari'an, ene janga. Wa amran, so ɗe ngoni amru, aɗe golla. Nahwu, ko wayno. Bit qari'an, waala aɗa janga. Wa masdaran, so ɗe ngoni masdaru, aɗe golla. A ajabani, haawi kam. Bayatu. Bayatu Zaidin qari'an, walgol Zaidu ene janga. Waqtulifa, luural waɗi. Fi jawazi imalil masdari, mate masdaru on e golla ma walla gollata. Min hazihi l af'ali, e ɗiɗo fiiluji. Ha? Amalaha, gollal majji. Li annahu, sibi masdar o. Yunaqidu, omo luurondira. Munaqidun, omo luurondira lima taqaddama, ko yawtuno. Min kawni hazihi l af'ali, laataade ɗiɗo fiiluji. Dallatan, ko ɗi tindinoji. Ala mujarradi zamani, mbiɗa fiiluji ɗiɗi mbiyete naqisu. Ko batte ɗi ngala hadasu, ɗi mbaɗi tan ko zamanu. Wona ko ɗum mbinɗa addani ɗi wiyede naqisu. I masdaru de wona naqisu, masdaru ne waɗi hadasu. Masdaru ne waɗi hadasu, ne waɗi zaman. Bayatu ko walgol. Walgol ngol nani ɗon, zamanu o kadi nani ɗon. Wadde on wona naqisu, on gollata. Ɗum addi luural ngal. Wal masdaru, masdaru. Dallun, ne tindina. Alal hadasi, e hadasu. E zamanu fof. Aha, assani, ɗiɗaɓel ngel. Ma la yatasarrafu, ko firlittako. Mutlaqan, e wellet. Wa huwa laysa. Wa dama, e dama. Fala yakunani, ɗin ɗiɗi laatotako. Illa madiyani, sana ko madiji ɗiɗi. Wal illatu, ella. Fi dhalika, e ɗum ɗon. Anna laysa, laysa. Fiilun jamidun, ko fiil jamidu. Wa amma dama, so tawi ko dama. Fa silatun, ko sila. Ko silatu mal masdariya. As-salisu, battowel tati ngel. Ma yatasarrafu, kono firlito. Tasarrufan, firlitogol. Muqayyadan, tongangol. Bi an yakuna, nde laatoto. Madiyan, ko madi. Wa mudari'an e mudari'u. La ghayru, wonata amru noon. Wa hiya zala ko zala, aɗa wiya ma yazalu. Wa fatiha, aɗa wiya ma yafta'u. Wa bariha, aɗa wiya la yabrahu. Wa yanfakku, aɗa wiya la yanfakku. Fa qawluhu, omo arbo baytuuji ɗi konngol makko. Wa misluha, misluha. Mubtada'un ko mubtada'u. Wa adawatun khabaruha. Wa jumlatu ulhiqat o. Ko adawatun mulhaqatun ulhiqat. Wa amalan amal. Mansubun. Bi naz'il khafidi fil amali. Fil amali. Wa biha muta'alliqun. Bi ulhiqat. Wa asbaha. Fi'lun madin. Nasikhun. Naqisun. Wa zu, zu o. Ismu asbaha. Marfu'un bil wawi. Wal amwali mudafun ilayhi. Wa fil hulali jarun wa majrurun. Jam'u hillatin. Jam'u hullatin. Wona hillatin. Jam'u hullatin. Wa hiya al malabisu ko comci. Al jamilatu jooɗi. Jarun wa majrurun. Fi mahalli raf'in. Khabarun ko khabaru asbaha o. Wa bata bata. Adha. Wa zalla. Af'alun. Madiyatun. Naqisatun nasikhatun. Wal abdu abdu o. Mubtasiman. Ismu ahadiha. Wa khabaruhu. Wa sara. Fi'lun madin. Wa laysa. Misluhu kono makko ni way, kañum ne ko fi'lun madin. Wa kilahuma nasikhun naqisun. Kiramun nasi ismuha. Ismu ahadihima. Wa kassufali jarun wa majrurun khabarun. Wa arba'un nay. Mubtada'un ko mubtada'u. Wa misluha khabarul mubtada'i. Wan nafyu. Mubtada'u goɗɗo. Wa jumlatu yalzamuha. Khabaruhu woni khabaru makko. Wal jumlatu jumla o halun ko hal. Min ad-damiri, damir o. Wal wawu harfu atfin. Wa shibhu, shibhu. Ma'dufun ala nafi. Wal kafu, kafo. Bi mislu ana mislu firti ko mislu. Wal fata, fata o. Mubtada'un ko mubtada'u. Wa fi dari jarun wa majrurun khabarun. Lam yazali. Lam jazimatun. Yazali. Yazali. Fi'lun mudari'un. Fi'lun mudari'un. Naqisun. Naqisun nasikhun. Wa ismuhu. Wa ismuhu. Mustatirun. Mustatirun fihi taqdiruhu huwa. Wa taqdiru. Wa taqdiru. Ma yuridu nazimu. Wa taqdiru ma yuridu nazimu. Nazimu o ko yiɗi addude ɗo ko. At-tamsilu bihi. At-tamsilu bihi ko yiɗi mislirde ko. Lam yazalil fata. Lam yazalil fata fi dari ko noon o yiɗi wiide. Wa laysa. Wa laysa. Wa laysa. Fi'lun madin. Fi'lun madin. Wa yabrahu. Yabrahu. Fi'lun mudari'un. Fi'lun mudari'un. Wa yanfaku. Wa yanfaku. Ma'dufun alayhi. Ma'dufun alayhi. Wa ismuhuma. Wa ismuhuma. Mustatirun fihima. Mustatirun fihima. Wa mujtahidan. Wa mujtahidan. Khabarun li ahadihima. Khabarun li ahadihima. Wa a'ada. Wa a'ada o fillima. Zikra laysa. Zikra laysa o reftiti e laysa o. Huna. Huna ɗo ete. Liyakuna nafiyan. Liyakuna nafiyan mbela ma laato ko riiwugol ko adii ɗiɗo fiiluuji ɗi ngannduɗaa ko adii ɗum ma riiwe. Qabla yabrahu. Qabla yabrahu ko adii yabrahu. Wa yanfaku. Wa yanfaku e yanfaku. Idh shart. Idh shartu sibi sharti. Fihima. Fihima e majji. An yasbiqa. An yusbaqa yo ɗi ngadore. Bi nafyi. Bi nafyin nafyu. Wa tallahi. Wa tallahi tallahi o. Lafzul jalala. Lafzul jalalati. Muqsamun bihi koko wondira. Majrurun koko jarrira bi harfil qasami. Wa tafta'u tafta'u o. Fi'lun mudari'un. Wasmuha ismu mun. Damirun ko damir. Mustatirun cuuɗiiɗo. Wa fi shughulin fi shughulin. Khabaruha ko khabaru makko. Wa min zikrahu min zikrahu. Muta'alliqun bi shughulin. Wa aslu tafta'u. Lasli tafta'u o ko la tafta'u, la o suuɗa. Kama fi qawlihi ta'ala. Tallahi tafta'u tazkuru Yusufa, ay la tafta'u tazkuru Yusufa. وهذا البيت. Wa haazal baytu, ngol ɗo jimol. الأخير. Al akhiru, cakkitingol ngol. ساقط. Saaqidun, ene fukki. Min kasiirin, e ko heewi. Minan nusakhi, e nuskhaaji deftere nde. Araani e yoga e nuskhaaji. كما تقدم. Kama taqaddama, hono no kaalirnoɗen, mbiɗen so ari to ɓe luuri en kaalat. ثم قال رحمه الله. Summa qaala, refti o wi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.